Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe AOPG TV en garti kattanɗe jomiraɗo jombale bawɗe baɗo ko wela ɗo wela eno willira ngam yettina ɗon ko sifa e kele gadane e jaydeji leydi Sénégal joni paren koye jaydeji ɗi. talata nogasigu lewru jeeɗiɓiru hitan ujunnaje ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gaden e jayndeji leydi Sénégal ɗin poɗɗoro e jaynde Walf Quotidien kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon candidature Macky Sall tonto poste secrétaire général mo Nations Unies ɓe mbi ko enfin wonde kay leydi e Sénégal ma nangoran on ɗon ɓiyum hono no waɗiri e gardidi inatal muɗum kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe kono noon jayde nde ɓe garti e ɗin ɗon biyoji kam e konngudi fawnu ɗum yam ganda kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e wiide Ibrahima Bakhoum analyste politique hollitino wonde kay ɓen ɓe ganda kañum goni jeeyaɓe lande Pastef ɗinon konngudi ɗiɓe mbiyata fewde hoorejo leydi ni ɓe ganda ɓe goni ko e tafde jaggal manggal ko yuti e fannu dowrugol hono no waɗiri e gardidi natal muɗum jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf Quotidien ƴeewoyen jayde e quotidien le quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti ko on soutien wonde kay Macky Sall tonto poste secrétaire général mo Nations Unies ɓe mbitande ko Sénégal kañum kay rentini sembe muɗum kala ko yuti ala haali diplomatie ngam wawde nangorande o mo ganda kañum woni Macky Sall ko yuti on ɗon fannu hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kanko Macky Sall noon e wontande o tini ɗum ɗon ni ko ɗum je sababu no holliti kay wonande o ɗo décision woni tan ngal ɗo pellital ngal laamu leydi Sénégal ƴetti ngam nangorande mo ɗum noon ene goɗɗe makko no fewi ɗum noon kay ko hunde ganda kay ene rutamo teddugal no hannirta niyete hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kono noon musidɓe jeynen ko ɓe garti Ismaïla Madior Fall kono ɗo ete jagorɗo ɓe kolliti kay kanko Ismaïla Madior Fall kanko e jogol huccidirde e ñawoɓe omo rewira ɗum ko wiyete ko tentative de corruption hono no waɗiri e gardidi natal muɗum jayde quotidien le quotidien jayde Vox Populi kañum arti ko yuti ala haali on ɗon course ko yuti ala haali poste secrétaire général mo Nations Unies ɓe mbitande ko on ɗon organisation des Nations Unies ene wonde omo ganda kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kay holliti wonde officiellement waɗi soutenir on ɗon candidature mo ganda kay kañum woni Macky Sall kono woni kadi leydi Sénégal naati ngam nangorande omo ganda kañum woni ɓiƴum Macky Sall ko yuti ala haali on nden ɗon ɗaɓɓande woni ko yuti e gardagol on ɗon poste secrétaire général mo Nations Unies hono no waɗiri kamɓe musidɓe jayndiyankoɓe kono noon ɓe garti e konngoli Macky Sall kañum ne holliti hen weltare muɗum holliti noon ngal ɗon pellital ngal laamu ngu ƴetti ɗum man kay ko teddugal tigui rigui wonandemo hono no waɗiri e gardidi natal muɗum ƴeewoyen jayde wiyetede jayde Tribune Quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe ko hemɓe garti ɓe mbitande ko soutien officiel du Sénégal à la candidature ko yuti ala haali on ɗon poste secrétaire national des Nations Unies ɓe mbitande ko Diomaye Faye o kañum kay rendini e dendagal sembe muɗum e dendagal réseau diplomatie mo leydi Sénégal ngam wawde wallidde omo ganda kañum woni Macky Sall ko yuti e ala haali nde ɗo ɗaɓɓade nde ganda kay nene e woni e muɗum ngam yidde wonde ɗum gardiɗo poste secrétaire général mo Nations Unies kono noon kam musidɓe jayndiyankoɓe garti e ɗinan waylo wayloji baɗɗi ko yuti ala haali commandement e nder nokkuji certuɗi taw noon koto banggue zone militaire ayte nder leydi Sénégal hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kono noon jayde nde ha joni arti e omo ganda kañum woni Seydina Oumar Touré mo ganda kañum woni kanko noon o suuti konngol holliti kay so tawi e jam fo waɗi ko Diomaye kay woni ko jam fa hono no wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ko caggal ɗiɗon konnguli ganda kay suutama mi arade eɓe ganda kañum woni jeeyaɓe lande Pastef ƴeewoyen jayde ganda kañum woni jayde wiyetede point actu kamɓene musidɓe jayndiyankoɓe ɓe gartitande ko e Diomaye Faye mo ganda kay waɗi mobilisé dendagal ɗum ganda kay kañum woni diplomatie mo leydi Sénégal ɗum ko ngam nangorande omo ganda kañum woni e Macky Sall ko yewti ala haali on ɗon ngal ɗon ƴamal ngal woni e ƴamde on ɗon poste secrétaire général mo Nations Unies kanko Macky Sall o holliti weltare makko caggal nde laamu leydi Sénégal suuɓi ngam o walliddemo ko yewti on ɗon fannu hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kono noon jayde arti Ismaïla Madior Fall mo ganda kay ɓe mbi ko e ñalawma hande o foti huccidirde e ñawɓeɓe kanko mo ganda kañum woni gonɗo ɗo e jagorɗo mo leydi Sénégal omo rewira walla ni omo tuuma ko wiyete ko corruption hono no waɗiri e gardidi e natal muɗum kono noon ko musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti e ɓiɗɗo debbo omo ganda kañum woni Mame Matar Gueye mo ganda kay nanggama kañum e suka muɗum wondude kadi e Nigéria naɓe ɗiɗo hono no wiiri kam musidɓe jayndiyankoɓe kamɓe noon ɓe nanguira ko ala haali dorok hono no waɗiri e gardidi natal muɗum ƴewin jani guindiri nde Le Soleil kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe gartitande koye secrétaire général mo Nations Unies ɗo ɓe mbi hoorejo leydi ndi Macky Sall hoorejo leydi gonɗo ɗo ete hoorejo leydi Sénégal mo ganda kañum woni Macky Sall kañum kay woni
ko heɓi ɗum ganda kay kañum woni soutien officiel mo leydi Sénégal won tan leydi Sénégal lawɗini tengtini woni kay paari e jaaɓi hankkadin ngam nangorandemo ngam o wawa wonde poste secrétaire général mo Nations Unies e ɗum mbitande ko makki o mo ganda kañum woni hoorejo leydi ndi ñalawma hanki o rentini dendagal sembe makko kala ngam wawde nangorande mo ganda kañum woni gonnoɗo te hoorejo leydi Sénégal ko noon kadi kam musidɓe Diagnankoɓe ɓe garti e ben sappo e joyi taw ko magistrat en ɓe kolliti ko ɓen kay godi ko goni woni e no wiiri kam musidɓe Diagnankoɓe ɗum waɗi ko toon to cour d'appel mo Dakar ƴeewen jayni ganda kañum woni Rewmi Quotidien kam musidɓe Diagnankoɓe ɓe gartitande ko e on ɗon poste secrétaire général mo Nations Unies on ɗon hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ganda kay jaɓi ngam nangorande o mo ganda kañum woni Macky Sall ɓe kollitino wonde kay rewda ɗon ko mo ganda kañum woni hoorejo leydi France Emmanuel Macron kañum kay dogi hen koyɗe jaam ha mo ganda kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaɓi nangorande o mo ganda kañum woni Macky Sall ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe kam musidɓe men Diagnankoɓe te jayni guindir jayni ganda kañum woni jayni coftal ɓalli nde jayde Rewmi Sport kam musidɓe Diagnankoɓe noon ɓe garti ko e Premier League toon to dowlaji Angleterre ɗum ko caggal nde on ɗon coupe du monde gasi ɓe mbitande koɗo saaha joni Manchester United yidde muɗum e fandare muɗum ko wadde recruté omo ganda kañum woni Ismaïla Sarr pettomo keppugueldijo leydi Sénégal o caggal oɗo saison o apartam lam mo ganda kay kanko Ismaïla Sarr o waɗi ɗum hono no wiiri kam musidɓe Diagnankoɓe kono noon ɓe garti e o mo ganda kañum woni Kevin Gwen mo ganda kay ko double ballon d'or ko ñum woni kawruɗo e leƴal e ñalawma hanki o hono no wiiri kam musidɓe men Diagnankoɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗon komin kemno rubinodade ko sifa e kelle gadan yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen rubindo jayndeji wonata ko janggo soko weeli keno so waɗi ha waktuji sappo e tati joni ma en jaton to radio to ngam yettinan ɗon kabuji moɗon jajje ɗemgal Pulaar 20h ma on keb yewtere moɗon wiyetede lewlawal communication yadude hen e gomol lewlawal communication soko min aadi o ko janggo wonata soko weeli keno ɗo e nden min mbion ke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV darogal fina tawa fulɓe Allah jarama on jarama.